Cuɓoɗen laamɗo paamninɗo, cuɓoɗen laamɗo jam, nde tawnoo laamu ko lefol teddungal, won koye ɗe haandaani. Hoto mbelsinɗen koye men, leydi ndi wonaa fitina nawata ɗum. Ƴeewee leyɗeele gonɗe e fitina ɗe, holto ɗe njaarete hannde? Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, njiɗmi tan ko gooto e mon kala so teeli e suudu mum, gooto e mon kala so woni e nokku mum, yo anndu wiyde nde ngaree kaɓeɗen, ngaree mbonnen, ngaree pirten, ngaree takken yimɓe ko wonaa goonga. Mber miin ko mbaɗanmi ko ina wirnoo. Mber miin ko mbiya njahanmi ɓe takka yimɓe ɓe mbiyaani mbaɗaani ko, so noddi kam laawol mi waasa nootoyaade. Banndiraaɓe, ngartiren hakkillaaji men. Leydi ndi heɓraa ko e teddungal, leydi ndi heɓata ɗum ko teddungal, leydi ndi heɓata ɗum ko mo paamɗen. Hannde o woni candidat men ko Macky Sall, hannde e janngo 2024. Eɗen e caggal Allah, caggal président Macky Sall. Eɗen caggal Allah, caggal mairuuji men ɗi ngannduɗaa hoore ma mbaɗi golle pattam lame. Ene jeyaa heen Harouna Galo Dialalo Ba, maire commune mo Gamaaji Saare, mo ngannduɗaa tan ɗiɗo e dumunnaaji wonnoo ko Brésil, alaa ko addaani toon, gila e gayi haa e contrat ji goɗɗi. Cheikh Oumar Anne, mo ngannduɗaa hoore ma nana waɗa golle pattam lame, e denndaangal waaɓe no Abdoulaye Daouda Diallo en, e woɗɓe, e woɗɓe. Banndiraaɓe, oɗo équipe dynamique, en ngoppataa mbo yaha. On njaaraama. Ko musidɗo mon Julde Moussa Dia.